ndane ko Mamadou Bari naam o fe yimbe naam dala ba meti e fe yimbe do ko no maketa e fe yimbe do ko ente ko Abdoulaye Bari naam ko ka manifestation di be fe yimbe hali be ali kanen men ko hon dum hebi ribe ko Abdoulaye Bari be inete babe mabbe ko Cheikh Oumarou naam ko dobi jelu be mari ko 1964 be heba naam dala ba meti hore kanni ayne kanni naam dum mabbe no make Aissata Bari babe mabbe no make Cheikh Oumarou Bari naam ko be jombi be mari ibbe jeenaayo naam on no wadiri kambe be ari golle naam ko be cuisinier be be ari ka golla ta ka be golla ta dum naam ibbe gollude be yalti soodu gol goddum ko dum be fella kawtangal ari nani to lo wande den ari tay be wali ka be fella dum ka tanen ka sengo endu ka sengo nan tay be wali dum be segi to lo kambe dal be tay ko kuran yanno yalti be jetti on say be nan be ka labtani sample example de example de beno di famille on sa men may be information onon ko wonu mabbe min ko minira mabbe naam be nabi be example de be tawi honum be tawru dombe gare no hewti ay be men ari ton naam den don inni men ko kural be fella be ni kambe be wawata zer on ton do en tout temps ko don e dombe feji on sa be ni joni fure on yo addi nyaasi men yetti fure men addi nyaasi ko hande addu don fure on nyaasi ko hanki jemma men addi fure ko non non enquête di dingo hum petit que si autorité on fuddi ke wadde enquête di dingo docteur be ngari do landi ke men yawga justice men jetta kaydi be ara do wada golle mabbe den ara men daade ko mbo wata yawde on non programme men noddi avocat mabbe on kadi kankadi o yaaga justice on daara ko mbo wata gas wadi be wada avocat mabbe on kombe avocat mabbe on min mi anda inde mabbe ko telephone mabbe ko telephone be noddi la non non haray fi surugo ngol wada ka taw alay ko be men dara ko dum woni sabu haabe may ko dum wari be dum non ko be men werfi men anda kadi so tawi autorité am be jabi men famondi be labta nan hombe wadi après so tawi sur alay mi wata jetti fure on tum men surani tum men anda ko no feddi bay hare ko sito en be ginen ka ka manifestation o fellimo dum ka hari hibe kander sudu kambe hibe ari golle naga manifestation be fella kambe koy ngol law ngol ngol alhamdulillah yari sample de tere ndo be woni gol be yalti non sodu go goddo ko don be fella haybe hara ali manifestation parce que ko maw ko tele marbe dubi chapande joni ko fali ay ko 1964 be heba.